Bandiraɓe sehlaɓe kala kono jola yo jaam jol ina wayno ko gandal hanki e hande ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum ganda joddo gandal o mo ganduɗa oɗon gowti yebde mo jaadiɗo Pinde TV gando ko fate fannuji kewɗi joguiɗo wune ko fate ngaagu ko wete ko noobo ñimlude neɗɗo e nder galle ha wawa deeje ceerno mo ganduɗa ko ceerno Cheikh Tidiane Al Maktoum bawɗo ko fate udditare ceerno mo ganduɗa fannuji mum ina kewi en kaali joni ina hen ɓandu bonnandu omo jogui lowangal muɗum arsuku dartiɗo e ko wiyete ko hono lowangal ngal mbiɗen joni ina laɓɓina ɓandu ha laaɓa itta dabreji tawa ko ɓoyɗi e kesi kala itta ɗum ha laaɓa waɗane lowangal ngam daña udditare kala jiɗɗo hen ko yaawi ko moƴƴi ko feewi noon woto fat yo jokkodir e Cheikh Tidiane Al Maktoum e 77 835 16 16 ceerno mo ganduɗa ko gandu nunɗuɗo Cheikh Tidiane Al Maktoum mo mbiɗen joni gande jodɗo gandal fannuji kewɗi ɗi liggoto ɗi ganduɗa ina jogui hen wune ina nundi kadi ina yarliti ina yaada e bandiraɓe he ɗum noon mbiɗen kala jiɗɗo ko kalɗen joni ko yo yaw nodda 77 835 16 16 so tawi on naati on nimsata gollal jongal gollal laamgal gongal payodingal gandal hanki fina tawa e gandal hande bittingal nunɗugal no nane e joni hoto leele jokkunde e mo ganduɗa ko Cheikh Tidiane Al Maktoum Moussa a jam fimami a sirndikami yiɗɓe a sirndikami sehilaɓe a sirndikami jihnaɓe a sirndikam aussi mo ɓurnomi yidde nder ɓerdam a resi kam kala ko kalanɗa kam deke ko fenade rutti a torkini kam ala fo ka waɗanimi maintenant mi tampi. J'ai décidé de partir à jamais. Comment ça? Thierno Moy. Naam. To tulli woni. Holon? Tulli no woni. Tulli. O yahani bitik. Hol bitik. An Thierno mi faymi ɗo e galle mi wimi ya renam galle. Har meji jeeɗiɗo oɗo yalta galle a tidani. Rugi woni. He, arrête. Miya yamot peinture. Gila suba ko caggal gonnomi. Ayani kam mbaɗane demal ngal. Ngara tan mbiya kam to rugi woni kam ganduɗo holo woni rugi. Oɗo haalnam haala peinture hakkam peinture ça fait plus de 3 mois ɗo kam yakeni ɗum ɗo. To rewi hol to rewi. En kalda noon peinture. Peinture ko moƴƴeram tan tawi mbaɗa waɗana peinture. Anani? Andi ko kalanta man. Ay haala ka heew ka e dabba ka fof
anoy tuli ƴetta bagasu man vous sortez de chez moi jatta galle o joni mbimi patron warte mbimi ummo jatta galle o ummo ɗo daramami ɗo mi yaltat nga koye galle paami a anani galle o no waɗi biyeten ruki jaltu galle o d' accord cayar gadduɗa ɗo haaje mala hen ƴettu cayar ma jalta galle o kala ko jeyɗa ka mam so ɗum patron jaltu galle o patron min ɓuurma rewde fof mbimi ayal asafurla bommarle min ɓuurma rewde pas jaltu min ɓuurma rewde ça veut dire piip ma peinture joƴum peinture ko min jeyi jaltu galle o mbi tu sors pousse jaltu wiyani mo ɗum de an holnelɗoma gale kawa moussa e holne gadduɗa kawa moussa e holɗum gaddoyne lattude tawoɗo gueɗe e goto welani min min hono kon mawɗo kilifa somi yii ko tañata enɗam mi rematen ko rewi allah ko jokki enɗam anani hakkude ma e moussa no wayni welani kala ko jiituɗon mais haaji ma ala hen amadou haade mbaɗi non watte non amadou hade a ɗum yiɗo aɗa aɗanni min e kawa moussa no min mbaɗi min memodirta saɗa yaha toon pour ñaagoyade intervention walla pour ƴewode goɗɗum mbaynoɗa kam min totta kam respect ko bonni fof mbiya kam hannde mboɗo yinno waɗoyde ni gala kawma moussa au moins hannde sa yeehi toon goɗɗum kewi toon aɗa welanimi dawouda mbaɗowo ko moƴƴi namdata saɗa weltita yimɓe a namdata ko renni min noon a namdotomi namdata ko a namdotomi par ce que min woni responsable ma goto ɗiɗo ɓel ngel saɗa weltitami e kawma mbaynoɗa kam dawouda mi waynata koma nene ma haali jamma ñalawma ha fiɗi ummiɗo yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum a meeɗa jaɓat ɗum a jaɓat noon an e kawma belto toon an kawma ko jinnaɗo ma kañum wawi jabde belto toon an cukalel keccel mbiya jaɓata ɗum fof haaji ha to fawɗa ɗum daw non ɗum haaji ma ala hen amadou neɗɗo haɗat place mum minema ken sehilaɓe ɓe toro kono hannde a ɓurtini wurtinani bien sûr a ɓurtini a fotani yaade gale kawa moussa a fotani toon yaade pourquoi mi yiyata an dawde an woni hono yoto mi yiyata toon min woni par ce que min belɗani tan belɗani ɗum ɗon iwan ɗon belɗon aɗan ko woni an mo tawɗa toon o fonnoma wadda ko ɓuuri muusde ɗum on ɗum ɗen neɗɗo min noon safran ɗum hooram anani allah ñaguino woppa saka min noon mi woppata a woppa mi woppata seedi dawda woppat woppinam amadou woppinam non kaw moussa mi yiɗamo hannde kaw moussa mi yiɗamo janggo te aduna welata ha mine kaw moussa min gonɗa on gonɗat anani ka neɗɗo tan no yimɓe foof ara ɓuurata hay goto ha ara ɓuurata hay goto dawde pourquoi an so kawma haalanta mbiyaɗoma he ha tewo ko jinnaɗo ma ha pourquoi an allah tagma juulat ƴetta kurus ma guccita funɗani ka juutɗa foti woppude o ko jinnaɗo ma hayso ko kuɗaɗo allah koto ko jinnaɗo ma ayyo ça va an mi yewnima yewnima no feewi kay hannde noon jinnomi ko jewte ko jaam tan sabu jinnomi ko arde galle mi wiye jinnaɓe ma sabu so yimɓe gandodiri ene foti ganda jinnaɗo neɗɗo ganda famille muɗum Binta gila gonduɗen ha hande on ko meeɗa haalande e woodi mais mi wurda ha jinnaɓe wallahi an oɗo a wurda ko jinnaɓe ma wurda ha jinnaɓe jinnaɗam debbo iɗi sankade ɗaw to lentike mi jinnaɗo gorko ni no wonduno e miñum debbo e galle he nde kanko ne wonani ɗum no sanki ɗum sanki nde ko boni ho debbo gondu an ɗum ne fawdiri de wallahi gorgole monam ko allah andiran yoni waɗani mi e nder wonki mum jaggirani mi kadi no foti jaggirde sabu hay jangdam mi acci law mi ala mo no yoɓana kam mi ala mo no toppiro kam koɗo noon komi mbiyata ko rek ballal allah ɓuuri ballal aade ɗum ne woodi allah walli kam mi woni suba mi yiɗi mi ligguima mi rendini mi dañi mbeɗa waɗa goho ɗiɗi tati ha nammi e commerce ha kemmiɗo yettere allah sabu ko ballal jomiraɗo ne woodi ɗum waɗi yewtere moƴƴi sabu min hannde sa somi namdonokima mi andata ha nder ma e bokkumi wallahi aɗa ara yam ka sehilam mais mi anda vraiment famille maɗa wallahi haali ko kono noon allah ko moƴƴo ay ɗo pawɗa koyngal maɗo woɗo fawtuɗo sabu neɗɗo sa wonde allah tan a tampani e tinno no feewi noon tinno no feewi a wayno yiide sehil ma Amadou
Fama Diallo e ko de gelde ni dum no se dum wayri yidam parce que mbeɗa rewa ɗo jeerno mon ɗo ni kono mbeɗa wirta himo ɗo ñande wayri yidam o seeɗa wallahi kumbis wona hay gallo ne ñaame ne yare haydara mankani wallahi kono gila tan mbiɗa kam a fotte Amadou ne yeeye maskuji e ɗum ɗo gila nden kumbis wallahi hay somi ɗanima ko yitere wotere nde fertata anke ma aro ko sentiment tan joguiɗa e Amadou e ɗum ɗon kono kam mbeɗa andi mom sa yo suuɗori woni tan koye jaam woni par ce que ɗum jeerno mum o dardarta fof wayri yiidam yo haqqille ma deeƴon bayi il faut daña e makko sentiment kumbis saabu aɗa andi gorko sa resdiri e muɗum hay sinno on dañjani ɓiɗɗo on dañjani haydara yurmede nan ɗon min hakkude mi Amadou wallahi ko yurmede woni ɗon min tan kori gillima kedda he Amadou nan ɗon tan neɗɗo wawa yidde ha parana ance aɗa andi ɓerde kala ko adi hen maya hen so Allah jaɓi sabu haqqille sumino hocce mawɗe no hocce to paɗarumi faami mbeɗa andi ko woni e ɓerde he mbeɗa andi so Allah an ka say say kumbis kala no Allah hollimi yitere mom so Allah jaɓi momi haalani e so Allah jaɓi bam merci mbiɗa wiya billahi patron tooñi kam hay yeeso Allah han min nanna kam e galle ma ndiɗana kam frontiére kolla kam bindan ndawa tan mbiya kam debbo ma yalti a meeɗa kam hollude debbo mi wona e galle lewru mi yiyani debbo min ala ko dañi men sona debbo yalti a yaltu gallam yo Allah ñaaw hakkude men o wallahi taw kam pul ma Allah ñaaw hakkude men o dañta ɓerde ɓuɓne noon so Allah jaɓi yo ya woppidimo e Allah wallahi woppidimo e Allah hay to gonmi mi ala hay to gonmi min mi ala hande wallahi woɗi Fouta de mi faytani lekkam o wona mum onon kam mum kam wahlima ko mati ko gañino peewi tellonaji mum mbaɗa wallahi mi faytani jaɓɓal ngal kay ko goto wallahi mbaɗa e tampere eyi de mbaɗay min de ɗe balɗe kam dañnoɗo golle waɗi lewru gonmi e galle mbaɗa roosa fularaji eyyi hande patron fini tan wi yiyani debbo makko wi debbo o yalti galle min yam yaltu galle te meeɗa yiide debbo billahi riwi kam ala to gonmi ɗo gonmi eyyi so mi yiyanoma kay hande ɗo mbaala way Allah reyam min mbaɗa salamu eyyi ko min woni ɗo mi ala to gonmi caggal noon Allah addiyam an to gonɗa ɗo to mbalta kam jiɗɗo mballa kam jaaɗen mburu gollotɗa aɗa way kam naw toon ay a majjani Fouta mbaɗa fiyanno toon tappalab Fouta mbaɗa fiyanno toon tappalab a wawa kam wallude mi yaha toon an ɓerde ma no rokkuma Djiby Sarr goppa kam ɗo Djiby Sarr hoto yejjid caggal Djiby Sarr e nder rendino suuɗ aɗa adda seeɗa mbaɗa adda seeɗa eɗen jooɓa suudu on woppirtama ni o wonko woni e dow makko o sa yi heɗakimi wonko woni e dow makko o woppirtama ni mi abbotomo wallahi woni say Djiby Sarr an woni waga bon Djiby Sarr an sa woni ɗo min mi ara mi walde ma ko usantuma Amadou an Djiby mata yejjid minama guila galle Amadou ha hande
min mi ala to ngoni jibsar ndenden suudu ko sontuma wote yaltut sam jogori yaltuɗo yo allah waram yaltut sam yaltiɗo ko beddaji mbala he tinno hot kaɓen naat suudu ma ɗuwaɗe udde armi halamano woyte dara minan min woppu saga wote jibi an ko wona ceerno moɗi ayyo kañum kay ceerno moɗi to ala omo meɗa ala ceerno moɗi woto waɗam ni anne woto waɗam ni ha kam ko allah rehim woto woy ben wonna ɓernam nde kam jaltinaɗo galle tolli ko tonomi ɗo patron takki kam fenani wi min joom galle makko yalti joom suudu makko tello no seedi meeɗa yid joom suudu makko woni e galle o lewro ko fayi o yaltini bagasuji am o weddi massa lelimi e mbedda mi ala to mbalmi anani mi wawa ruttade Fouta Djiby wirti kam mimi Djiby Sarr to kodda aw yo fiyen mburu mimi nawam toon mbaɗa fiyanno tappalappa Fouta Djiby Sarr tawi kam na ndewmomi ndeke Djiby Sarr ɗo hoɗi ko mbatta ɗo allah addimo ɗo ceerno moɗi min goɗɗo so rewi kam Djiby Sarr o fotani rewdema ko onon gondi guila nden ƴeftu sa an pour lan mbaɗa yaltinamo woppumo ɗo e galle he oɗo an ko sehilma annene wallahi Djiby Sarr abbeti Djiby Sarr ɓoyima sodande ñamdade ñaam morma ji bisimilla ma hoto patron ma woni an mon holle patron allah jarama Galle Amadou aduna wiyete ko meeɗi yetete ko naati Galle Amadou Galle